waaju neɗɗo to koye ndimaagu so ɗum alaa o waasa neɗɗaagu hakkilante seɗata momanaagu darooda dow haɓo jeyaagu jawdi hoto jarane yeyde ndimaagu janngo ngoyoya jananaagu waaju moɗom ko yerni nguppam to ɓulli ɓuliiloojoɗa coɓɗam kala ko ndonkuɗa wondu e teendam mo jawdi homti ina woddi perndam jeenaɗo ngalu jam fi andam aduna haa darngo o wurata belɗam waaju e heema janguɗo ma galluɗo potnoɗo wonde balluɗo kono rendo mum e cuurki parkuɗo koolagel men awdi jakkuɗo an basɗo tampuɗo rende ndimago mamaya tedduɗo mo heppi ngiɗu laatoy to murtuɗo waaju holi o jam fiide leñol mo nanata dujje baylol eltaniɗe woɓɓe jaggani leñol aɗane to defta yebolol gannima koɗo wanno hanki gallol donanima koɗe ko laaɗi e palol teeru e welde koɗo fuɗɗa dawol waaju yaarude seese haɗata yottade dogdu fof wattinto koye dartade ko muusi fof sala lulade gonɗu tan dala fippidade rokkata jencude ko tinnade ko tampana fof batti mum ko weytade yo ballo walloɓe wallo hiiɗaɓe tongitade jamba ka gawlo ñoolaɓe